بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حق حمده الذي لا يعرف حقيقته ولا يدرك مظنونه إلا هو وحده لا شريك له. ونصلي ونسلم على سر الكون والتكوين، منبع فيوضات الحق ومقلج رحمته، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا التجاني ومن لنا إليه وسيل كاشف الغمم، ومن تعلق بالأذيال قاطبة صب علينا إلهي أبهر العصم. ورضي الله عن جميع خلفائه ومقدميه وتلامذته، ورضا خاصة عن خليفته الأكبر وصاحب سره الأشهر مولانا أبي حفص الأبهر وعمر بن سعيد الفوتي الجدوي الحلواري سادس خلفاء الحق وخاتمة المحققين، رضي الله عنه وعن أجدادنا الذين كانوا معه يجاهدون في سبيل الله إلى أن أتاهم اليقين، الذين قال في حقهم تشيرنجاي بن عمر البابابي: رجال أجابوا شيخنا عندما دعا، أولئك حزب الله أهل الفضائل. وعلاه شبانا كهولا وشرخا مع أن جاهدوا في الله مع شيخنا عمر، فجزاهم الله عنا كل الخير. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزة جوبو تي في انترناشونال، نحييكم بتحية المودة والإخلاص، أولها رحمة ووسطها مغفرة وآخرها عتق من النار، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الانبياء بندرا بفو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شغل يتد الله سبحانه وتعالى اجول دي ان لا دو الله محمد صلى الله عليه وسلم ادن تشل من الدندانغل ادنا اوكلا ادن غردني سلمنا ندمن تاني راب ان لا دو الله محمد صلى الله عليه وسلم ادن فوي هن تاني راب مولانا المجاهد الحاج عمر الفوتي رضي الله عنه ادن فود مجونغو خليفة وتشيرنو بشير منتقى طه شيخ عمر مغندا كان وني خليفة المصطفى المختاري ثم ابي العباس والغالي والفاروق منتصر تشيرنو بشير ادن بيو الله هدمكو جوتي وبويا نفتو دي الاسلام الاسلام بويا نفتو رادمو ان تشلمني ان جولي مخادم حضرة العمرية تشيرنو مدانا منتقى احمد منتقى شيخ عمر ادن دانغل بسكو شيخ الحاج عمر كوبل ان تشلمني ان جولي مسد من جيد من تشيرنو منتقى سعيد مكي نور شيخ الحاج عمر الفوتي do ande waten juuroden mo ganduda kanyum woni sababu darade en do e Jobbo TV international yewtude Cheikh Alhaji Omar Alfouti. Kono hande non bandirabe dariden koy avenue Cheikh Alhaji Omar Alfouti. Sohna Aminata mo Cherno Bashir Muntaka Taha min juuri mama min juuri ma hono miye Cherno Cheikh Omar mo Cherno Bashir Muntaka Taha e dendangal besugo Cherno Bashir e Kubal en jejjita Cherno Saidou Nour mo Cherno Bashir e Cherno Madana e dendangal besugo Cherno Bashir hande non gonden koy avenue Cheikh Alhaji Omar Alfouti radiyallahu anhu. Eden gandi goldo lawol gol innama do nana wona joni dumun naseda gilangol inna ceremony danyanoka wadete do kono Allah waji lawol wodi ko mumti e bindi di mumti minni men gata giutal e mijo mudum yo dum fewndite yo dum mojjitine yo dum dartine ala kulli halin dum wadi be garden do yidde fewndide bindol gol ha laptinde ha laptine Allah waɗi gila subaka ɗo gonɗen dawɗen ɗo hande ko alarba Cheikh Alhaji Omar Alfouti radiyallahu anhu oɗo alarba non ko alarba mo ganduɗa mo gowɗan dawande Cheikh Alhaji Omar Alfouti hande non dawɗen ɗum koye avenue Cheikh Alhaji Omar Alfouti ene jogui ko ƴettuɗen ɗo image uji tawtorede maire Tafrakh Zeina machallah o tawtorama maire adjoint e dendangal kureji men safalɓe hewɓe hen tawtorama oɗo cérémonie ɗum noon bandiraɓe yeɓoɓe en e Jobbo TV international hoto goɗɗe joni joni min kolla on dendangal image uji ƴettaɗe e oɗo cérémonie hol nafoore dañade hen e hol moƴƴere dañade hen ɗum noon mbason woɗɗude bandiraɓe yeɓoɓe en e Jobbo TV international hoto goɗɗe bisimilla moon. Aywa ɗum noon inchallah wala no batten sowona bismade musidɓe men ɓe ganduɗa ko mantoɓe annabi sallallahu alayhi wa sallam sikki ala kanko Cheikh Omar Alfouti ko manti annabi sallallahu alayhi wa sallam ko tan ina yona so tawi o dañi ɓesgu makko lomtiɓemo e yaltinandemo ko windi ko e yimandemo ko windi ko ɗum kadi ko hunde fonde wonde bismuɗen daira Cheikh Tidiani radiallahu taala anu mo ganduɗa ko ɓesgu ceerno men ceerno Abou Ba gardugol ceerno Saidou Nour Ba Cheikh Tidiani Ba bisimilla moɗon inchallah iyal waliyaɓe
لآدم وي ألا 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 إنه ذل ولا عبد وما جبر ألا ألا إنه ذل ولا عبد شيخ عمر تالوي ألا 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 إنه رشد عن العقيمة شيخ عمر وي ألا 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 إنه ألا إنه ألا إنه شيخ عمر تالوي ألا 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 إنه روحي وقلبي ومسمعي ألا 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 إنه ألا إنه روحي ألا إنه قد آدموي ألا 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 إنه داء بغيرك شيخ عمر ألا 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 إنه ولا بغيرك شيخ عمر تالوي ألا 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 إنه داء بغيرك ألا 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 إنه ولا أم بمكل البرايا لا أن الحق أولو أم بمكل البرايا لا أن الحق كل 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 البرايا لا أن الحق أولو كل البرايا لا أن الحق أولو هو سنجد العادي فليس يؤهل أي عبيب خبير بالدوى ليس يلهل قد يجود عبيب بأسرار القلوب منبه هو المصطفى يا طب يشبه طبه فمن جاءه يشكو يطهر قلبه بالفوز من الأعداء في النار كبه بالفوز من الأعداء في النار كبه قد يجود بالفوز من الأعداء في النار كبه إذن الرد على فوز من الأعداء في النار كبه قد يجود به الفوز من الأعداء في النار كبه يا ألا ألا إنه يا سيد ولا حب يا شيخ عمر يا ألا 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 إنه ذل ولا عبد ومن الله أيوة bandiraabe julbe ko wana dum ko insha Allah ta'ala ko yidde wa njokken kadi insha Allah golle de tan waqtu o ko ko woddoy no biide ni Allah adani en joni cerno Abu Tal e cerno Ibrahim Kamara ko do wondude en ginnaane non kadi cerno Zainul Abidin yantude e be kalnude en ginnaane wonnoobe dobe non dokkar cerno Abu Tal bismoden dum kanyum ne kadi dañ ko halani en dañ ko siftini en dañ kadi ko hirji en e ko softini en eko ndariden do ko darnde ndaranden futankobe darnde ndaranden koy meden kono darnde ndaranden islam e dine l'islam fof cheikh Abu Tal bismillah alhamdulillah mer kadi ko haliko en beltime makko no fewsi di gayde min teski darnde ma e ko wayni en min belti kadalika akhuna fillah muhammad salim min ka tobere ne jidmi halde tan ko cheikh Omar wiide na hala dum ko waze andure cheikh Omar haldi dum e dejji dum fof ko gandado gëral ngal Allah hokkima ngal yoni gëral holko podde ne jangure dum do podde ne jangure dum do ron enen koy men enen pori tinnade tesko den ayaji alquran ali Allah halide ko dum do woni ko lati do e meden sabu Allah wi re alquran lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun al oro infaq wana jawdi tan cheikh Omar ittuno ko ngurndam mum da xamme ngurndam da xamme besngu da xamme galle da xamme wonde der jeey mum e jibinede mum e wuro mum woppi fof natani dannani darnaade l'islam itti ngurna mum dole mum sembe mum ciagaragal mum fo nafge l'islam wadde hande l'islam rutti cheikh Omar teddungal kadi ngal do teddungal ngal islam rutti cheikh Omar ngal do teddungal jiya koy teddule burde famdude de teddungal l'islam rutti cheikh Alhaji Omar Fouti dum wadino en fore pori pamdi dum o do infaq to bangge gandal makko to bangge bi maana neddan kagal makko to bangge dañal aduna fuf o weddi o woppi o itti fo o nafge l'islam yidde l'islam yo daro darnaade l'islam hal islam o yetti aya goddo alquran Allah wi en alquran in ya'lam illahu fi qulubikum khayran yutikum khayran dum woni jawabu shart yo odo in ya'lam illahu fi qulubikum khayran de wonno Allah ina andi en tabiti bernde cheikh Omar ala ko woni ton sona yidande windande fo jam o dari jihadi o dari dine o yidde bi maana hay goto nar jengul jahannama de do mojjere wonno ne bernde makko de do mojjere woni ko Allah yobata mo do en dum do kar ko buri famdude mojjere je Allah yobim e ko wona dum e ko wona dum e ko wona dum eren gandi so tawi leydi Mauritanie no way hewde andube no way hewde bi maana wiyetebe ko dow rowbe e gandal so tawi ko andube fo ndendi ndutti cheikh Omar o ngol do lawol e der leede tafrakh zeyne kadi ko lawol ngol ganduda burgol bi maana horsinede e laabi ko lawol burgol wawde rewede ko lawol burgol wawde bi maana danje ya ngarta
so tawi o indirama goldon lawol ko teskede ya ngarta makko e darne makko laptude e bi maana ngurna makko do yeyno l'islam do yeyno bi maana ha joni leñol gol ko dum woni ko Allah yobata mo do en dum non laagar wa kayis alay dum non so ni jihan nimbe fo ngopi haaju men gadi lawol gol wayino wano ni fuddoma momtade minirado gata giyu dari me hen darne laptude dari me hen darne sembinde mi ko kalami ko mi halirta dum sabu ko minirado kaliram dum ko sabu bi maana ko acteur e den non bi maana darnde o jogi ngon miijo o jogi ngalon hakkilantagal o jogi den don bernde wawde darade kiram al hirande hore mum hirande leñol mum de wonno hirde jia ko imanagal billahi dum wadi o hirani leñol ngul o hirani oro gorko alhaji umar alfuti nafore mere mere mo adru fo rendi ko mudum ko o dari kon gone yidde bi maana yoturi ngalon gedal do miiji miijo ngo o yettinimi miijo ngo hademi halde ko miijimi o sawndinimi hen e miijo makko min de beɗe suɓi so ñalawma o yonti ko mbawɗa wadde foof gara tawtereɗa mbeɗe suɓi kadi mawnam ceerno Ibrahima Bocara Camara ara mbimomi noon ko ɓamnuɗa haalde ka foof ɗon pannomami ma dama yettima ceerno Ibrahima Camara hande leydi Muritani wona noon wona Cheikh Oumar wona jiidigal Cheikh Oumar wona ƴiƴam ala Cheikh Oumar ko golle e balle e darde e darnade l'islam ko ɗum woni Cheikh Oumar nde wonno to ba nalaɗo Allah sallam wi nahnu ma'ashiral anbiya'i la nurasu bil intisabi wa innama nurasu bil iktisabi minen min donirte ko bangi al iktisab Cheikh Oumar neɗɗo fitorta ko becce to bangi jiidigal fitorto becce e Cheikh Oumar ko gollude ko Cheikh Oumar miijoji e anni e ɓernde nde darino yidde l'islam o yo tabir yidde leñol ngol won gotum ko ɗum won ko fitorto e Cheikh Oumar wona ƴiƴam ɗam sabu bayiñe Cheikh Ibrahima o wi wonde al mu'minu min haysu yasbutu la min haysu yambutu min haysu yujat la min haysu yulat neɗɗo wona ɗo jibinaɗo ƴewete wona ɗo fuɗiɗo ƴewete ala ƴewete bi maana ha joni koto dariɗo ko golli ko ceerno Ibrahima Camara ka Cheikh Oumar Zahir ka Cheikh Oumar Batin aɗa dari e darde Cheikh Oumar aɗa dari e wittude Cheikh Oumar aɗa dari e haalde Cheikh Oumar aɗa dari gollande Cheikh Oumar aɗa dari gollande l'islam ɗum ɗo de woni komin jiyama emin teskorima do adde miijo ngo hawri ngo ɗo miijo emin ñaago Allah noon nde darde ndeɗɗa yo Allah heɓe joni joni musidɗo ne wiya min beele ka tanum Cheikh Oumar an kay haqiqa haqiqa ka Cheikh Oumar ni wiyede tanum Cheikh Oumar nde ɗum ɗon ko majas haqiqa o haqiqa o ko bunuyiye mo gandanɗa hoorema ñande yawmal qiyamati Allah wiyata ko fala ansaba baynakum askoji ɗi taƴat ɓingu moƴƴagu taƴat holko heddoro toon ko abna ur ruhaniya ɗum woni Cheikh Tidiani hewno wiide wonde almuɓe muɗum mbeɗe waggini on fuqara'i sumo o fuɗɗo wiide bi maana ha joni ɓesgam furti fuqara'i oɗo nguuɗo ɓesgu ngo haalata ko abna ur ruhaniya nguuɗo abna ur ruhaniya ko ɗum ɗo woni ko Allah yiɗi en e ceerno Ibrahima e miñiraɗo o gata guiyu mo ganduɗa hande koɓe fierté koɓe basarogal koɓe farnode leñol ngol e to banggue gandal ɗum ene ñaago Allah yo Allah heɓe moƴƴere ndeɗon darde ceerno gayde emin jettanma Allah saabu min mi haalta hunde e welle neɗɗo mi haalkintako heewi hande ɓe Allah ɓorni wutteje nder leydi ndi e leyɗele men ɗe pop kala hen dañƴo wutte martaba ɓorni wutte o yejjitu leñol mum yejjita bandumen natta yiide bandumen an hande sa woni ko gonɗa ko Allah luɓrima oɗo poste mo ganduɗa ko poste aduna ko birtirede ne ɓenne no heddo caggal a woppi annene bi maana feɗenduma e nder leñol ngol a woppi firenduma e diine l'islam a woppi firenduma e nder galle alhaji umar alfuti saabu ko mbaɗɗon ɗo ko kiram e jinguere e haare e dogde foof ha ɗum woni hayso tawi laamu ngu yiiɗi wona so tawi ala dariɓe wonata kala ko wonata e leydi ko ma daña haralleɓe dariɓe an noon koye ɓen dariɓe dariɗa emin mbasiyoma emin ñaganoma Allah yo Allah ɓeyde suurma renma sembinma e ndeɗo darde laaɓtude darde nurɗude ndeɗo darde kadi ganda mbaɗanɗa ko yimɓe foof kadi sa wiyama a jarama ko jarama ko majas tan kono banggue haqiqa jarama ala hen ko hoorema mbaɗanɗa saabu ka Cheikh Oumar Cheikh Oumar ne Allah rokkimo gueɗal ngal hokkimo nde o yiyani hooremakko o yiyani ɓingu moƴƴagu o yiyani resde holko yi o yi konko bi maana ko gorko dariniɗo l'islam ko gorko fuutanke annene hande ka fuutanke a darinima l'islam ko Allah jogui jobdi yo Allah yoɓe ko noonne min manta dendagal bandiraɓe arɓeɓe dariɓe woɗɓe hen jawɗi moon ceerno Ibrahima on jarama min nani jawɗele moon ɗe mbaɗɗon hen gata guiyu jawɗele moon ɗe mbaɗɗon hen monsieur le maire jawɗele moon ɗe mbaɗɗon hen darde moon ɗe mbaɗɗon hen kiram moon ko Allah jogui jobdi yo Allah yoɓon eɗen jatta eɗen manta dendagal leydi Muritani no wini laamu ngu eɗen jatta ɗum eɗen manta ɗum eɗen mantira laamu ngu aɗa andi so tawi laamu waɗi ko ala e lawol a daroto kaala waɗi soɓe mbaɗi ko moƴƴi daro kaala moƴƴere nde noon usta e moƴƴere ma haydara eɗen teski koɓe mbaɗi ɗo ko ina yooɗi en ina feewi en ina ɓuuɓi ɓerɗe meɗen ko Allah jogui jobdi noon yo Allah yoɓɓe mbiɗa andinma noon nelaɗo Allah saah sallam wi neɗɗo so tawi o darima e wallude maccuɓe Allah haajuji men ma Allah daro e haaju makko ma no wiyanno ɗum ni wallahu fi auni l abdi ma dama l abdu fi auni ahi riwaya goɗɗo wallahu fi auni l abdi ma dama walla ma kana l abdu fi auni ahi ko wawi wonde foof ko Allah ina teski gollowo gollirowo Allah ko Allah noon jogui jobdi yo Allah yoɓon gata guiwi miñam
ka fierté bandiraɓe min jettinima Allah min ñagonoma Allah yo Allah ɓeyde renma suurma e oɗo anni e ndeɗo ɓerde ne joguiɗa yo Allah ɓe moƴƴere. Ononne dariɓeɓe ligguiɓe henɓe wodɓe jawdi ceerno Zeyla Abidine Dia mo ceerno Abdourahmane Dia ko minen gardi ko musidɗo eɗen ñagonoma Allah konkone e ndeɗo moƴƴere tinani mbiɗa andi kadi konko hoore makko so tinno ɗum e goɗɗo ban makko so tinno arat daro wadde an ko nderiɗa ko lumtiɗa ko minen fof lumtiɗa ko julɓe fof lumtiɗa yo Allah ɓon moƴƴere. Jafoɗon noon haala ka juuti kono noon ala kullin ko yidde tan feññinde ko woni e ɓerde e weltare e banggue gonguɗugol ko waɗa ɗo ko Allah jogui jobdi yo Allah ceerno Ibrahima Camara yo Allah yoɓe miñiraɓam yo Allah yoɓon moƴƴere. Onon oɗon daari darde nelaɗo rontirtako asko o wi konko rontirtako asko ala annabi Allah maƴɗo rona annabi Allah so maƴi ronataki de holko ronate e makko darde nde o daari noonde ko gollanol l'islam ko enen foof gare enen foof ken Cheikh Oumar goore me fof yiye goɗɗo Cheikh Oumar yo Allah wallu en astahfirullah li walekum assalamu aleykum wa rahmatullah. Machallah tindinde e softinde e hirjinde yo Allah yoɓe moƴƴere. Min mantuma kadi min jarnuma kadi inchallah ɗum kadi wonani hunde webde ɗonne hankkanti waktu o koko no mbiɗen ni tan koko fuɗɗi woɗɗoyde seeɗa wa en dokkat ceerno Ibrahima Camara ko kañum mo ganduɗa kadi wurmo Allah ardini golle ɗe nde miijo ko miija nde nodda kañum ne darde mum e hajuji mum e peeje mum e miijoji mum foof waɗi hen ha Allah yettini en ɗo henne kadi eɗen jafno hen bangueji foof eɗen ñaagui hen duwuji kadi e cakkitoje e jamiroji e bangueji foof. Noon dokka ceerno Ibrahima Camara kañum ne kamu massil walla ka safir wonande Cheikh Oumar ambassadeur Cheikh Oumar ɗo e wuuro he to banggue almudagal mum e to banggue coftal mum so tawi o noddirama nden inde o rokkama on lakab kadi ina selli sibo ɗum ko hunde jaɓade ko hunde kadi validade guille to khalifaɓe to khalifa mawɗo o ceerno Bachir ha dendagal ko rewi hen foof darde nde ne labti toon ina jaɓa toon ina yiya toon wadde so tawi en dokkima oɗo lakab ɗo henne wonde ambassadeur Cheikh Oumar Fouti ɗo e Nouakchott ko hunde sellude e makko ɗum noon ceerno Ibrahima bisimillah inchallah. Alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wala bandiraɓe caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam eyyi ko adi foof eɗe mbi alhamdoulillahi rabbil alamin. Ceerno Abou Tall ina wayno konngol ma ngol ɗo ko konngol ngol ganduɗa ine huɓtodini ine timmi ine yoni foof ko adi foof eɗen jetta Allah no fewi noon eɗen jetta Allah no fewi eɗen jetta Allah eɗen juula e nelaɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kadi eɗen jetta dendagal halifaɓe meɗen hohoɓe diine kala eɗen jetta mo Allah ardini galle Cheikh Alhaji Oumar Alfouti ceerno Bachir Moustapha Taha Cheikh Oumar ina wayno ngal ɗo gollal o tini ɗum eɗen jetta kadi ceerno Madana Moustapha Ahmed Moustapha Cheikh Oumar ina wayno kañum ne tini ngal ɗo gollal saabu ko gonɗen ɗo ko en kaldi e miñi ko Habibou Moustapha Ahmed Moustapha Cheikh Oumar en kaldi hen e ceerno Moustapha Saïdou Macky Nour Cheikh Oumar wonde bindol laawol innere ngol Cheikh Alhaji Oumar Alfouti bindol ngol ne mumti ene yiɗi fewditede e miijo miñam e gata Guiyou Tall kono ko miijo ngo ganduɗa ngo ina hawri e miijam ko miijo ngo ganduɗa ngo ina hawri e miijo kadi ceerno Abou ina hawri e miijo dendagal almudagal gongal ɗo nde tawno kala almudo ɗo ina fanoro Cheikh Alhaji Oumar Alfouti e ɗum noon so tawi ko wayni kanko miijima ɗum o ari kadi darama ndeɗo darde en jettirta ɗum Allah saabu omo wawno wasde miijade miijo ngo arde en banggue goɗɗo kono so ummima e makko kadi eɗen ɓeydo yettirde ɗum Allah monsieur le maire gayde min calminima min juurimama kadi min beltanimama min jarnimama emin jetta noon dendagal ɓe Allah wadduma e mairie Tafrak Zeina ha gonɗon sababu ngol ɗo lawol dañaɗo innira Cheikh Alhaji Oumar Alfouti e ɗum ɗo ko wuune moɗon noon ina wawno dañede taw wona onon goni toon ina wawno dañede taw an kadi a jeeyaka e mabɓe kono Allah waɗi ko an woni cukko gardiɗo toono ɗum no wadde daña koye wuune moon emin mbiya yo Allah yoɓon moƴƴere Allah ɓoyna ɗiɗo wuuneji mbaɗi ni Cheikh Alhaji Oumar noon innirede ɗum lawol e nder Mauritanie ko Allah waɗi ko hani nde tawno Mauritanie naɓe anduɓe Mauritanie hewɓe hen kaali e makko sa ƴeewi joom rawdou chamail ko Mauritanie najo omo wiya Cheikh Alhaji Oumar Alfouti wa qad ittafaqa ulama asrihi wa awliya qutrihi ala anna azzamana lam yasmah bimithlihi wa annahu mimman yaqdiru idha ta'attalat alkutub min ad-dunya an yumliyaha 'ala an-nasi bi asriha min hifdhihi wa lafdhihi li annahu maftuhun 'alayhi bila khilaf wal maftuhu 'alayhi huwa alladhi la yaghibu 'anhu an-nabiy sallallahu 'alayhi wa sallam tarfat 'ayn wa la yakhruju 'an mushahadati al-haqq jalla jalaluhu dum do ko Mauritanie sifidu ma Cheikh Alhaji Oumar o wi dendangal andube zaman makko dendangal andube saha makko fofof kawri waliyaɓe sahama ko kawri zaman meeɗa hokkude baɗon Cheikh Alhaji Oumar Alfouti
baɗon Cheikh Alhaji Oumar zaman meɗa addante en ɗum ɓe mbi Cheikh Alhaji Oumar woni mo ganduɗa so dendagal defte ɗe fof joolama Cheikh Alhaji Oumar ne wawi winditade fannuji ɗi foof ɗum ɓe cifi e Cheikh Alhaji Oumar Alfouti ɗum ɗo ina tindinogol ɗo konngol joom derawal mehfar ɓi Cheikh Mouhamadoul Hafid Al Alawi ɗo wi Cheikh Alhaji Oumar wal ilmu min jamiihi tadallua chariatun haqiqatun kullan maa ɗum ɗo ina tindini kato haala ko joom rawdu chamail janti ɗum ɗo wadde holko pamaten ɗo pamaten ɗo ko Cheikh Alhaji Oumar Alfouti ko kanɗo daranede ko enen jeeyi Cheikh Alhaji Oumar ko aduna fo jeeyi ɗum kono tengti enen Foutankoɓe enen jeeyi nde tawno o askitini hoore makko koye Fouta o wi ko Alfouti so tawde ko Foutanke noon baɗono makko ni Allah totti en waliyu Allah baɗono makko ni Allah totti en so tawi hunde hay sunna ko gajate waɗano huccina Cheikh Alhaji Oumar hani wontude ko gonga sikki ala no tengta kadi e leydi ne wuurno innira lawol e nder capital e nder kadi legal tafarak zeina innira Cheikh Alhaji Oumar Alfouti lawol ngol ɗo Foutankoɓe ne kani teskade ɗum e kani yiide ɗum ne kani daranade ɗum ɗum ɗo noon so tawi bindol ngol tan momti garɗen mbaɗɗen oɗo cérémonie wadde eɗen keddara hoɓɓe lamɓe ɓe kadi so gari koye ngol ɗo lawol ndewnate faade palais de congrès en wadde ha faade présidence wadde holko pamaten ɗo ko lawol manggol wadde ngol ɗo lawol eɗen cabbino inde kono haade inde nde arde haade ngol innede Allah waɗi wonko momti hen en gari fewdidde eyi kono monsieur le maire wini eɗen ɗamini arde ɗo taw ko arde inde inchallah taw ko kamɓe mawɓe ɓe jamiri taw kadi koye yamiroɗo mabɓe ɗum gollete taw koye darde mabɓe kadi ɗum gollete eɗen jorti ɗum inchallah kono holko timminirten konngol men eɗen jurnatako timminirten konngol men tan ko Cheikh Alhaji Oumar wonko haalno ko wasiya kono ko wasiya gonɗuɗo kadi ɗum lawol ngol ko ɗum tindini Cheikh Alhaji Oumar nde wiyano beele neɗɗo ina wuura mayata beele hallil mawti dawa beele mayde ne jogui safaro wi eyyi ɗum ɗo ko anduɓe namdinomo yidde zirgade mo yidde libdemo ɓe mbi beele mayde ne jogui safara wiɓe eyyi ɓe mbi oɗo hankkadi en liɓi ɗum saabu mayde safara mayde wodani ɓe mbi holko woni safara mayde kanko Cheikh Alhaji Oumar o jaabiɓe e nder safara mayde o wiɓe dawa u mawtin filuma llahu amar wa tarku ma nahaka anhu ya oumar wa dicruhu inda sabahi wassahar wassabru lilladi jara bihi lqadar o wi ko ɗum ɗo woni safara mayde o wi mayde safara muɗum ko gollude jamiroje allah ɗum julɗo yamira woni safara mayde ko oppude kaɗe allah ko ɗum julɗo yamira o rutti o wi siftorde mayde subaka e kikiɗe ɗum woni ko julɗo yamira julɗo yamira ko siftor mayde o rutti o wi e munje hoddiroji allah so neɗɗo siforima ni mayata Cheikh Alhaji Oumar ko ni siforino ɗum waɗi ha hande inde makko ne heddi gurdam makko ne woodi ina naftore joni joni ko nderɗen ɗo ko capade koto wirtima ɗo o haalirima o wi kanko ko jangguinowo kono mo andi Cheikh Alhaji Oumar o andi ɗum koye rima ne waɗi deftere ni wiye rimah mbimo e nden deftere woni rimahu hisbi rahimi ala nuhuri hisbi rajimi nden deftere ko deftere nde ganduɗa hewɓe mbaɗi e mayre taliq gaddanmomo Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul to banggue tariqa muridiya o wi oɗo deftere rimah nde Cheikh Alhaji Oumar wallifi o wi woman yurid nayla asrarin wa marifatin fala yufariq rimaha cheikhina oumara ɗum ko Cheikh Ahmad Bamba wini Cheikh Oumar wadde oɗo so wiyani en nimo men ceerno jaggen mo men mawninen mo men tengtoɗen e tamen mo men gottile ɗon emo men mawninen mo men dokken mo men fodde muɗum haade men ƴettoyde foddeji goɗɗi nde jeyɗen nde timminen ɗum ha timma nden mbattoyen hen goɗɗum ɗum noon ɗum ɗo jinnomi fawde hen jarloɗo jaafoɗon yo Allah subhanahu wa taala waɗen yarlaɓe yafaɓe ɗum eɗen jetta dendagal ɓesgo Cheikh Alhaji Oumar ɗo wawi wonde fo assalamu aleykum wa rahmatullah o wi naam machallahu ceerno Ahmed Salim o ara ko jaltunoɗo seeno arti joni o wi o addi ɗo mana moulahada makko tan teskande nde o teski yidde naftirde ɗum yimɓeɓe inchallah tafadal نحن في جوار شارع الحاج عمر تل وكان سفريات وفاست السفريات كل التذاكر الصادره عندنا العنوان فيها في الحاج عمر تل كل تذاكر ذاهبه وراجعه التي تمشي من واكشوط وكل التذاكر نقطعها من كل التذاكر التي نقطعها من من, من واكشوط وجميع انحاء العالم العنوان فيها دائما الحاج عمر تل والشارع السلام عليكم ورحمه الله وبركاته تشرف الحمد لله بحضور اهل بيت الحج ومن اسره الحمد لله هذا ما يدل ويشهد على اننا الحمد لله امه واحده و
أمة متحدة، هؤلاء قومنا من جاسان، وهذا اسمه الشيخ أحمد بمبا من جاسان، وأحمد بمبا كنت، وهذا صاحب مكتب عقارات بجانب الشارع. نعم، مكتبي هنا، واحد من مكتب عقارات بجانب الشارع، وشيخنا هنا نختلس فرصة نتكلفكم بأمر هذا الشارع إن شاء الله. الشارع قديم عندنا، مهم عندنا. خلاص إن شاء الله. يوم تدشن كنا هنا. خلاص إن شاء الله، ونكلفكم بالسيارة إن شاء الله. نحن قدمنا اليوم نيابة الأمة كلها، الشيخ عمر كنت رجل ديني، رجل الأمة، ليس رجل مستسلم بأسرة أو بأسرة، وإنما رجل إسلامي، فهذا خدمتنا كلها إن شاء الله، وتشرفنا بحضوركم، وتشرفنا بارك الله فينا وفيكم، لأن هذا يكون شرف لنا، لأننا نحن موجودين هنا باسم هذا الولي الصالح، ونبارك لجميع المسلمين على تسمية هذا الشعب، لأنه فطر يرجع لنا كل بارك الله فينا وفيكم. أنا تجرب به ليس في الشارع، أبنائي يدرسون في مدرسة الحاج عمر تل هنا بجانب الشارع. من الشرف أن هذا الاسم هذا الشيخ دليل الخلق قدوتنا فشيخنا عمر نور الولايات الخلق قدوتنا فشيخنا عمر نور الولاية تعالوا شيخ شيوخ دليل الخلق قدوتنا فشيخنا عمر نور الولاية شيخ دليل الخلق قدوتنا فشيخنا عمر نور الولاية شيخ تعالوا فاقبل زيارتنا يا ربي فقد لنا جميع ما نرتجي من كل حاجات شيخ شيوخ دليل الخلق قدوتنا وشيخنا نور نور الولاية تعالوا فاقبل زيارتنا يا ربي فقد لنا جميع ما نرتجي من كل حاجاتي شيخ شيوخ دليل الخلق قدوتنا فشيخنا عمر نور الولاية تعالوا يا صاحب الوتي يا منصور يا وزير يا شيخنا يا ولي يا الله يا عدال فاقبل زيارتنا يا ربي فقد لنا جميع ما نرتجي من كل حاجات فاقبل زيارتنا يا ربي فقد لنا جميع ما نرتجي من كل حاجات آمين جميع دعاء آمين فاتحة صلاة الفاتح هذا الشيخ عمر الفوتي آمين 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 آمين
آمين آمين آمين آمين إلى روح سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح أسوله وأزواجه وذريته وآل بيته وإلى روح شيخنا ووصيلتنا إلى ربنا أبي الفيض أبي الفتوحات بالبركات أحمد التجاني الشريف رضي الله عنه وأرضانا به آمين وإلى أرواح أسوله وأزواجه وذريته وآل بيته وإلى روح شيخنا الحاج عمر بن سعيد وإلى أرواح أسوله وأزواجه وذريته وآل بيته وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة. اللهم اقض به حوائجنا الدنيوية والأخروية البرزخ يا رب إنك على كل شيء قدير. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم اشف أمراضنا وأمراض المسلمين. اللهم اكفنا ما أهمنا وما أهم المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ادفع عنا وعن المسلمين. اللهم اجبر حالنا وحال المسلمين. اللهم سر عوراتنا وأمن رواتنا بجاه سيد المرسلين. بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح، افتح لنا من كل باب خير فتحته لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بجاه الخاتم، اختم لنا خاتمة الناجين الراجين. إلا يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. اللهم بجاه ناصر الحق بالحق، انصرنا على جميع الأعداء. نصر الذي قيل لو تتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. اللهم بجاه الهادي إلى صراطك المستقيم، اهدنا الصراط الذي أنعمت عليه من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسبنا أولئك رفيقا. ذلك الفضل الفاتح من الله، ذلك الفضل الخاتم من الله، ذلك فضل الناصر من الله، وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم. يا سلام يا سلام يا سلام، سلام قولا من رب الرحيم. سلام على نوح في العالمين، سلام على إبراهيم، سلام على موسى وهارون، سلام على آل ياسين، سلام عليكم دبتم، سلام حتى مطلع الفجر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الفضل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا الله شخصي يا Don't let me die.